assalamu alaykum wa rahmatullah min salama bandirabe teddubi yebobe television al-mourabitoun min gere dande mon kumpital demgal pular taw gardindi ko ni sifori lamu leydi mauritani yetti feliciti leydi maroc sababu ne mum hebde teddungal to bangi fedde fifa yubinde kawgel a windere ndey tan djunade chapantati ko non kadi de arabi saoudite ne yidi wande candidat ho candidat mbele wonde djubino kawgel ngel e tan djunade didi e chapantati ne kuyote kulal to bangi kon ren hakkiji rewbe jagor kala faate gede dine o hollidi mawlidi di jabani kala kulal pawgal wonde fof sunu dutundire sarie yawtinede ko pelle lundo demokrasi wulede murten noddi partiji politique to batte lundo de be jokkondirata be gottidina kongol mabbe e heblanade timitinde kadi ko faate kifondiral ha gendi walgal eyo bismillah on bandiraabe seylaabe musibbe teddubi yebobe television al-mourabitoun na paciren kumpital e demgal pular hono leydi mauritani feliciti leydi maroc sababu nde hebde teddungal e to fedde witende fifa fedde to nde hufnde kala ko faate fuku koyngel e adunaaru ndu wonde be mbaawi yubbinde kawgel a windere nde kuyte coupe du monde ko e hitandu jonnaade de chapantati wallondirde leydi espagne e leydi portugal e yubbinde ngel do hen kawgel dum non leydi maroc kadi dañi hen teddungal mangal no feewi e nder he jagorgal leydi mauritani kalfinagal gede caggal leydi ballondire e kayit mabbe jaltini be kolliri weltare mawde e dodo kabaru keso tay ko nanande hono diso tawgo fedde fifa rokkude teddungal leydi maroc leydi espagne e leydi portugal ballondirde njubbina kawgel fuku koyde windere tan jonnaade didi e chapantati e nder he kayit mo jagorgal gal jaltini holliri dum do kadi ko nyottoraji tiddi e felicitations ngaji faade e nde do galdo teddungal gal leydi maroc rokkata e kadi ina handi hen to bangi cofti burde mawnude e fuk koyde windere nde yen jagorgal gal tengtini jagorgal leydi mauritani to batte gede caggal leydi wonde leydi maroc ina jogi mbawka e hattan tigirigi e fannuji fof wawde yubbinde ngel do kawgel hakkunde leydele ko noon kadi jagorgal gede caggal leydi mauritani ballondiri e mauritaniaɓe wonɓe caggal leydi ɓe kolliri oɗo saaha kadi eɓe belti e nande wonde ne miijo leydi arabi saoudite kidde wonde candidat e yubbinde kawgel windere hono fuu ko koyde windere kuyte coupe du monde taw to bangge coftal ɓalli ɗaɓɓade faade fedde fifa yubbinde ngel kawgel hitande ujunnaje ɗiɗi e capantati e nayyi jagorgal gueɗe caggal leydi mauritani e ballondire ɓe bismima ngoɗo miijo eɓe gonde leydi ɓiɓɓe yummiraɓe arabi saoudite naaɓe e ngoɗo miijo yidde wonde hono juɓɓinowngel ɗo kawgel e nder hitande ndeɗon ujunnaje ɗiɗi e capantati e nayyi ɗaɓɓade faade e fedde fifa jagorgal gueɗe caggal leydi mauritani tenkti tan ɗamawo ede joga leydi arabi saoudite kamne ma waw yuɓɓinde ɗum nde tawno ina jogui mbaw kay ha tan fannuji foof wawde yuɓɓinde ngel ɗo kawgel ɓurguel mawnude to banggue cofte ɓalli e nder windere nde sababude tolno leydi ndi e oɗo saaha larme leydi farayse ɓe kolliri oɗo saaha noon ɓe ɓoytaɓe puɗɗoto e yontere arore nde ko fate jaltingol hono dadiɓe mabɓe toon to leydi niger ɗum noon ɓoyata koye ndeɗo yontere ɓe puɗɗotoɗe en golle caggal nde gardi leydi mabɓe emmanuel macron holliri ñande nogas e nayyi lewru septembre ɓennun ndu wondene maɓe jaltin dadiɓe mabɓe toon to leydi niger e nder oɗon kayit mo larme leydi farayse yaltine ɓe kolliri hen dawal gardal ngal ko ittude dadiɓe leydi farayse to leydi niger ko adi mayirɗe ndeɗo hitande ɓe kolliri tan wonden oɗo saaha ɓe mbaɗi jokkodire hakkunde mabɓe larme leydi niger e ƴewde peeje poɗɗe waɗede foof ha golle ɗe mbawa rewde lawol ƴettude peeje poɗɗe ƴettete hen kala ko ina newna ɗum ñande nogas e nayyi lewru septembre gardi leydi farayse emmanuel macron o habri wondene o ƴefti pellital artirde ambassadeur mabɓe gonnoɗo to leydi niger to wiite ñame yo artu toon to leydi farayse ɓe tengti tan kono wona ujunere temedde joyyi soldat farayse najo oɗo saaha nena e nder ndiɗo leydi kamɓe foof maɓe gartire e tuggude yontere arore nde heddi ko ɗo e gasirde hitande nde no mbirne nde gardidi kumpital hono jaago leydi mauritani kalfanal faate gueɗe dinde l'islam e jangde lasli kanko biyeteɗo dawul sidi amar taleb o wawi hollirde oɗo saaha mawɗo leydi ndi mohamed cheikh aswani ƴetti pellital rokkiri yamirore ñande alkamisa nde wondene e tuma jonde jagorɗe hay kuulal gotal yamiraka yo yawtine so tawi woni ene lutodiri e sariyal islam e nder kankula amar taleb o ɓeydi hen e konngol makko tumo nde huccodiri e jandiyankoɓe ñande alarba nde caggal jonde jagorɗo holliri mawɗo leydi ndi
tenkini wonde no gouvernement on wot yawtin hay kulal gotal so tay woni ngal don kural wala de don e bore sharia ene mema ko faate sharia l'islam dum do non hay kongol gotal ala ko beten ubeyteno do sa kadi jarani ni gulali ko abbiti o do fannu sababunde darnde maw leedi ndi be ko tan habaari kadi ko faate tonyan geji gabbiti de rewbe yo hormaade dum en dum do ko hunen ganda hay goto wawa dum ni lundari kono tan tay wona rewnude hen gede godde kadi ganda in tonya dini l'islam kanko jagolidi mursen keltunado ko faate gede dini l'islam e jangde lasli ha joni der jokkundiral makko e jandiyan ko be tiagal jonde jagorbe de yenne kanko Amar Taleb holiri e bore sariende naw neldama to gomu tawdo bitedo fatwa ben yo mbaw yurna dum e conseil mawdo to batte ulama alidi medan Mauritani be ma mbaw yurnade de do e bore sari ko non kadi jagorgal gede nyaawoje rokkiri be waktu timmudo de be mbawata berde e darde kala ko faati e gonka ko adda hen ko hay sindene bura duubi jeegom l'essentiel ko yo wadi ko futi wadde den yo taw kadi lurundirani e sharia gouvernement leydi Mauritani o do sahabe lilni peje ko faati habade cuklon tay ko gonkon e beddaaji ngala pesnguji fodbe sorgade dumen e rende dumen dum do non ko itude sukabe ganda wonbe e dow laabi di yenne e der he gari jagolidi mo sene Mohamedou Bilal o wawi noddu laamu ngu e der batu gomu jagode kalna faati rewdat de do hene cadel sukabe be ngala faabu to bangi jinnaabe wawde beydudu tinnaare hirjinojo o do hene sa kala faati e der do hene sadende heblanaade kadi o do sa dukkirgol peje to bangi rendo ngo ha yimbe be bura famde de do hene cadele e jewde safrudum ko buri yawde e yaacade der kan ko gadu jagolidi mo tani ko hesditini o do saha sembinde kala be dum toddi de jewata fannu fofridinde dole men e peju men bel wawde habtarde do hen chadel ganda ko chadel e ngendi yankoji no birene ngardindi Kumpital hono fedde demokrasi wo leydi meden Mauritani to fedde lundo demokrasi wo be noddi o do saha partiji politique di fof ne badata jungo e fandu be ngottidina kongol mabbe be kep ko adi kaldigal hakul mabbe laamu dum do non ko faade e wotidinde lundo tay ko kanum rendata kongol gotol kona dum ko be noddi de do hen pelle tay ko pelle lundi be ne badata kaldigal hakkunu men to der ko adi de be kuccana ko faati e jottondire ciagal mabbe e der kadi be kulri ko faate ciifundiral puddangal gal won ko ngakki hen bel dum kadi ina wawa timmitinede e nder on don sifa ha joni kayit ko ndedo fedde ton toptingo faate lundo demokrasi ko be jaltini nyande alarbande e communiqué mabbe wonde be kolliri o do saha ko faate ciifundiral no dirtengal pacte républicain o yene ene jogi kadi to batte jubule podde ciifundiral ciifundira ko e parti didi lundibe e parti laamu e laamu e hore mum hen bangi dum do non ene manki no be biri ene forti mitinede ha dum noto e soxlaaji kala ko abbiti to batte kaldigal kuftidirgal Potital wa mangal wadi do yenen workshop tay ngal don Potital buri abbitade ko to bangue pelle confederation aji hakkunde leede do bande syndicaji azinaabe afriknaabe be jawr ko faate cadel bangi liggiaji wonande syndicaji afrik do yenne e dongre de yenne e der e kolaado kubal hono pelle syndicaji e leydi men Mauritani ko way hulido do saha wondene peje joytiido ko faate darnde Mauritani o do fannu to batte ya cindi dum e sifaji di kala e der on don sifa ngal do Potital ari ko yituma ganda lappol mangol wadi do yene en workshop e der leydi men Mauritani tay ngol don lappol nati ko activité di be badar ko yowiti e pelle hakkunde le delta ko confederation ngaji taw ko syndicaji azinaabe e afriknaabe udditi den don hen pour gudditgol chatal hono biro yilirde hono syndicaji azi e afriknaabe do yenne e nokkoto e der jokkondiral e television Al-Mourabitoun kolaado kubal fedde hakkunde le e batte syndicaji azi e afrik biteedo Mohamed El Mabrouk Abu Zaid o way hulitano do saha wondene ko hono dongre afrik de yenne ene hormi kala ko faate kuule jowtiide e odo hen sifa ko yowiti kadi e federa a siongaji ngasniren Kumpital e demgal pular ko faate leydi Palestine to leydi Palestine o do saha kabruji gimitin gimuri ton kolliri wondene
hono bebe ganduda ko force gardien ji to prison ji to leydi Israel be natri ndol ndolagu to kaso goto mo dirta gel boa dum non ko e tawtorgol jagor leydi mabbe kadno faate kisal gendi mo ganduda ko biter itmar aben agvir dum non ko e sifa way kono secret ni e odo sabe ko liri tan hono reaction kanko jagor do palestine katna faate gede tiagal leydi e ballondire nyingi no fe ko faate de do hene golle to batte kisal to nokku mo beta chajban gelboa dum non be kodi do hene sa dum do kadi ko fannu e fannuji di ganduda laamu hono topti ko faate ko mbi administration penitentiaire di ina impose dum e kala sa faade be ganduda ko sokabe ton to kasoji israel yankobe Konati bandira be sila musibite dundo dum jom kumpital lem dal pral harimi sirtu dingarten e titrade. Leydi Mauritanie manti Maroc feliciti dum sababu ne dangi teddungal do fedde si FIFA yibinde kawgel Coupe du Monde 2020 itandu jinnaade capan tati. Kono ne kadi Arabie Saoudite yidi wonde candidat itandu jinnaade yidi e capan tati e nayi. Ko yewte kulal kone ren hakkeji rewbe jagodo kala faata gidi tin islamu holliri mawbe dum ko kiri jamrode hay kulal gotal woto yawtine to batte lamu ngi so tay woni lurundire e shari'a en kali hono fedde opposition democratie o do sa noddi parti politique ne wada ta coordination hakkunu men e dum kadi to batte woto dinde kongol e timitinde charte républicaine jetti mon kadi jettori yebobe teddi television Al-Mourabitoun en jetti DJ Moisto réalisation dum jogon Kumpital e dengal plar assalamu alaykum wa rahmatullah